Ousmane Amadou Diop ko do woni kayedi wallahi do sa askana non kayedi holko mbiyata to woni kaydi me joro sare duroma ladde lawol tandadi gara gay taga ilum ton tolde wonti lode goro sangi wonti balanga mayel deri ilanno ko ben do ko be banno ko jambako gurde sangi woni tantaji woni tulde do no wadi do ko tufde nan do kono gile lam tunde gaybe tunde waali tunde kono gile lam Umar doro kume Umar doro kume alhamdulillah do nati kaydi me joro do ko frontière hakkunde Mauritanie e Sénégal e no way fof ko Umar ni kala benni mo le walo ko soyna etima ye Umar doro kume gilo kono gile lam kono gile lam Umar doro kume gido ye watuna ko mere ko ya kala benni ko soyna etima ye Umar doro kume gilo min bede mijo ko benni yew sangaji nyaldi alla na kewi nyaldi alla keli matako kono dusa me dodo den dondu na be ndusimi yew jowol na be njabi be mi gormole kange jobo kono wawata wonde anadele gile lam Ousmane Hamadi nalankagal no musi eden gandi dum ne wada saha enen en nalankagal men so woni nalanki wiete hunde fof hande do tolda e nalankagal do sene wadi wasiyo mo ganduda ado rokka dum nouvelle génération be ganduda ko joni puddi te en jidi yaade hen ha wodde wasiyo holko wona Ousmane Umar dor kume no wayno won min wasiyo na hen sabu on tan do min kawre nalankagal den hay goto yida wiede bim ko nalanki ko gonga hay goto yida wiede bim ko nalanki donc non hanke ne on tan nalanki mbiyata wadata galle so neddo woni nalanki kadi perdi yalti leñol do min naati hende min tampi hen min badama hen gede kewde dum non min ngari de non min pirti min badi galleji min badi fof say hande nalankagal hande min jehi makka min jogi galleji min jogi kiraade e bottaaji min jogi otoji min jogi laade min jogi sakitaaji yimen ngare amen ñeñbe ne ngare amen awlube ne ngare amen fof ne ngare amen cooluje ne ngare amen so min dañi min dende men ko min dañani fo teddungal wona don andi nalankagal joni waxlima kadi Allah walli en kadi gardi do kadi bangi men nalanka ko en hande Abou Djouba en ko yimbe mabbe fayde ba malen ben hande so biddo jibinama e leydi hen dinama e mabbe yimmo mettinta pator ko mo gon wallahi mettinta nalankagal hande ne weli heddi non sukabe be be nyaagobe tan alhamdulillah kambe gon battinto e aduna he kono horbe jawtan o hata hande do baba tolni do Allah Abou Djouba en tolni do hande sa wi tan hande ya fin so baka annene a yimi tan a fobbanama kelle ma ya wat contrat ala yar sestan minen no min tampi min jaari hunde fof min jehi dow min bakkima sakko saji min jehi koyde fuuta ala do min keddi en ina wodi ala do min jaara men koyde minen fof Abou Djouba en baben fof min badi ko ndeymu tekel ha min jetti do dum dan basaram sukabe am jeesa ko non vraiment sukabe non Allah no seede be jima jimdi badi fayida holko woni danger internal ha holko nganda dum do tan woni sa memi dum carrière ma fone way bonde nala ka dum ko debota nalangi kala debbo metti ko pudde affaire nde rebe wordo baddade debbo tan manam debbo tan ko jidda wiide exactement mi wiide ko debbo tan bonnata carrière ma tagi dum wan non ada futti rentade so nalanki ari do e wuro tawdama e debbo janono yodani a nawi debbo janono yodani rewbe janbe ngabbi mama yodani usuma wona ko gonga sabu wan non dañata ko yimbe so tawi mi dañata be wadi yaare men nattat wadandema neddo Allah mo watta ko fi min kono suudo wona dum woni hen problème o danger tan ko dum danger ko il paraît que hande yimbe hewbe mbi nalankagal rendo fulbe hay wasa wonde nalanke buri sabu a wonan nalanke mbada ko podda wadde fof mbada organiser spectacle a yita fodde arde be ngara notoma kono ene wada saha jiyabe ni kambe be jaabe ballo e leji jenani an nalanke o ha jogada nimsani an holni ko addanma wadde engagement ada wona nalanke
dum no wodi ne wodi dum don non o don fannu mi halan ma no wodi ko leñol ngol woni leñol ngol hono woniri hen ko nalanka ko adan nguno wonno adan ni e no yaruno adan ni kono hande wodo jamanu hay gor hande bi monta nalanke lawo sabu jamanu on yaruno ni on ta hankadi hay so wiyama ɓiyene yaada e nalankoɓe tan mit wiyete ko ɓiye joni aɗa wawi jogade ɗo ɓiyene jibina tawa ga ala bawmu men kono so wiyama ɓiye debbo hande rewe nalankoɓe tan hankadi yettima tifagan ko har muno fo yettima tifagan ene harmi tan ne seɓɓori koɗo so yettima tifagan tan boni hankadi mbiɗma hankadi hade o yaade nalankoɓe wonti tifagan joni noon ɗum noon en o nde ɗon urene wone men ha joni wone men min jiɗɗa nalankako ɗum noon addanen probléme suka amen kadi jetti kadi hankadi kula nalankagal men batti yebde téléji ene jiya hen gueɗe goɗɗe ko wona gueɗe men cikki ko men ko moƴƴani batti ko jiyarto ko tawa waɗaka barke jeeta e téléji ko hankadi batti wadde ɗum tan hankadi wadde inɗeli men ngeji men fofo wonti goɗɗum ɗum noon woni caɗele men ne wadde programme so ari wiya Ousmane Hamane Fejoɗo mbiyata ko so yama goɗɗo no fije ɗo tan ko leñol gongol tawa ga ko jimmanmi ko ɓuuri wadde fayde kono min waɗa biye temedere walla temedde ɗiɗi ɗo ya biye ujunere ɓe jaaha ɓe naroya ɓe mawnin ɓe belto hen hayso ƴattotoɓe ene weeliɓe ɗum noon nde ɗon uure no boni noon e nalankaku ne waɗe sukaɓe décourage minen noon hankkadi min mawni ko min dañanno min dañi min mbaɗi foof min jeehi partout ɗo en mbaɗi banda interview hakkude maayo mbe sikki ala nalanke taw baɗɗo ɗum so wona min waɗi banda hakkude leydi asaman ala nalanke baɗɗo ɗum so wona min Samuel Gaye wona avion amen divi sahire min payi France min mbaɗi banda min jetti dardegol min jimi France hedde 6 heures du matin pilote ɓe mbi attention vontor ceinture gonɗe koye jippade Samba Ari amen wi mate banda o gasi min mbi banda o gasani woyiwaji ɓe banda o gasani avion on tourne e Paris hande banda o gasi andi noon rewi hen ko Oumar Doro komi ɗo ko hakkude ma e gonɗen hakkude frontiére Mauritanie Sénégal eɗen gone hakkude ma e ɗo en sakitaji eɗen gone laaɗe eɗen gone partout gonko noon Oumar Doro komi ina wayno dañi bi Ousmane hande yimɓe heewɓe ene mbiya Ousmane ene wayno o woppi nalangal ko o awo o ɓuuri hutorade ko ɗum o ɓuuri ɓattude hakkille makko nalankagal ngal nattu addandema nguura paɗa e awo walla an gonɗa tan koye nawdude banggue ɗiɗi fof min ko dañanmi ga e nalankagal ɓuurmi wawde dañde e awo somi dañi laana joni dañi ɗum koye nalankagal somi dañi sakit koye nalankagal sakitaji ɗi gaddantami tan koko ñaami kono mbeɗa yiiɗi ɗum tan mi hallanma mbuɗu goto aw ɓurni million nalankago ɗum noon ko jikkam mbeɗa yiɗi ɗum tan wona haydara mi yiɗi ɗum tan kono noon kala ko jiiɗa ko dañmi mbeɗa jogui mbeɗa faggi koye nalankago laaɗe ɗe koye nalankago sakine mo kufuɗa oɗo ene jara temedde ɗiɗi ujunere oɗo sakine ko fele fele o warata ko daneji ɗum min gawrata anani donc noon mbeɗa andi ko mbawmi dañde foof adunam nalankagal ngal hokkimi ɗum to galle to sa joni karnan ɗon kesa matériel mbeɗa jogui groupe aji mbeɗa jogui fof ko min jeeyani hooram fof ko kemi koye nalankagal a ari tumde a yi laaɗe ɗe a yi sakiraji ɗi wona andi noon kala ko mbawmi dañde koye nalankago tan Oumar Doro Samba Gaye miñi on bayrodiri wallahi bayrodiri mono France ko waɗi Samba ko sehilmade ko miñi ni d'abord haade ɓeɗa cielagal ko miñi Allah na seedi haydara serdani min sona Samba yeehi tan sellani ina safroyo min kadi mi ala moyen ne jaarumi toon ƴewoyde ɗum mi ala moyen wiyaade ɗo wona nde woni ga nde kam Dakar en mbeɗa yaa toon nde woni no sonne waɗɗani ga noon ala moyen kanko kadi ndo joguino moyen nde haysomi ala o kuppata biye mi ara wona eyi ɗum noon ko noon tan wayi kon mo selli o moye jamma min kalda alhamdoulillahi ɓanndu ndu joni ko jaam Ousmane waɗ morceau mbaɗen feere mbayodiren Anabijo Allah jara malaikaji Allah yurmene jewtande sattu sadani satti ko mbay kumeleri mi Oumar Doro kumeleri mi kumeleri mi Oumar Doro kume do sambere ota Oumar Doro do sambere ota gido sadani satti ko maydi do Oumar Doro kume o hono mawe bani
Ousmane nalankagal a wi min nane hunde fo a dañi hen beele hande so ɓi winen won nalankade jaɓa no wayi c'est so tami hande min kam mbeɗe ɓesni kono noon somi dañino hande ɓiɗɗo gono nalanke ne welimine ko somi heɓin ɗum tan mi foftoto wona no wiyama ar nangguɗo hankadi bagage nani ar yaha wan noon hankadi waɗi nafoore siko ɓiyam hande so ƴetti nalankago dañat somi dañi ɓiɗɗo jimowo ƴetti nalankago jarano promotion to pawɗa ɗum a pawmi ɗum tan ko ɓi Ousmane Hammady Ousmane Hammady tan gasi bamma ko international anda international vraiment ha Oumar do vraiment wallahi giɗom voilà min ɓuuri weltade Ousmane acca haqqille non min ɓuuri weltade non hono ma ala ɗum ɗo ko yidde siftorto neɗɗo non Ousmane anga sehilama ɗanni soko tawino hande on nelal ngal parɗa e dendagal bandiraɓe fulɓe wasiyaji holko mbiyataɓe wasiyaji to banggue diine to banggue aadaji banggue politique aji holko mbasirɗa bandiraɓe e mbeɗa wasoɓe hande enen halpularen mbeɗa ñaago Allah e nela ɗum yoɓe toppito diine men toppito sernaɓe men ɓe toppito nalankoɓe men ko ɗum woni aduna sabu hande nalankagal wona sara e leñol en ganda ɗum noon kono nalankagal wona sara e leñol sen nek toppitima diine men en toppitima sernaɓe men en toppitima jumaji men e jamaji men nalankagal ngo ala ko bonna ay hoddiɓe men ɓe sen pawi ɗum e lawol eyyi so fawama e lawol surtout gonga noon surtout ma kadi sukaɓe men hande rapport uji ɗi mbeɗa yeɓaɓe men Ousmane Hammady pourquoi aɗa yeeɓa rapport uji hande Ousmane worowoɓe kaala gonga ko kala gonga de ɓe kaala est ce que wona ɗum ni gonga mabɓe ɓurtuɗo mbeɗa yiɗi rapport wona gonga mabɓe ɓurtuɗo cikkuɗa mana haɗa yimɓe faade mabɓe wona gonga mabɓe ɓurtuɗo haɗa yimɓe faade mabɓe cikkuɗa noon koɓe gendiyankoɓe wan noon haala mabɓe ne laaɓi Oumar tabarakallah kamɓe rapport uji haala mabɓe ne laaɓi Oumar mi nulima e leñol ngol mi weltima noon an hono ma ala mbeɗe salmina leñol ngol yooɓe gandu haqqillam no wone e mabɓe mi dañani kadi so wona kamɓe haade mbeɗen ɗo e Fouta haqqillam ko toon woni en mbi sondu woni ko dow lekki on haqqillam woni koye ñaami mbeɗe yetti Allah e nela ɗum noon mbeɗe kala ko dañmi hande to e Fouta komi ala ko manquirimi ɗo fof mbeɗe jogui mbeɗe yaha ɗo programme uji kono somi dañi noon hankkadi jinmi hankkadi ko wadde feere mi wayndira e mabɓe Ousmane saɗa wayndir hono mbaydirta e fulɓe a waɗat tourné mbiya ɓen kadi aɗa oppa nalankagal walla waɗat spectacle walla waɗat album exactement Ousmane ɗe gueɗe ɗiɗi foof mbiɗa foti waɗede par ce que mbeɗa foti wadde programme mawɗo tawa ko mbayniko mboya programme tawa ko mbayniko oya to pota wadde ɗum Sénégal Mauritanie Nouakchott en Dakar en exactement ɗiɗi poti wonde Oumar hen goto foti wonde ko Dakar so Stade Amadou Barry so ala Stade Amadou Barry anon wayri Dakar Stade Amadou Barry jeengi joni hay dala goto joni seta Stade eyo gas minen min jeengi ɗum joni mi wayri toon a wayri Dakar de wadde keɓen ɗo mbiyata ɗo Kiisi Bousso woni ɗo min mbaɗa grand théâtre walla Cissés voilà théâtre sen gari en mbaɗi grand théâtre en gayni mbaɗen ɗum kadi Nouakchott eyyi donc noon ɗiɗo programme uji ɗiɗi jinmi wadde kalna yimɓeɓe kadi dokka ɗum kadi est ce que a mobile a haaldi ɗum e bandiraɓe ɓe ganduɗa ko ɓeyti kodduɗa woni kayidinaɓe mbiya kadi yiɗi wadde événement Mauritanie mo ganduɗa événement mawɗo eyyi joni ko ɗum jinmi so Allah jaaɓi programme mo mbaɗanmi ɗo aɗa andi hitande fof waɗat programme kayeji ɗum dernier programme ko oɗon jinmi wadde somi haalano bandiraɓe mbeɗa yiiɗi kadi Ousmane il est temps kadi goppa guitare o paya jama kadi Ousmane voilà ko ɗum tan jinmi vraiment Ousmane kadi il est temps goppa voilà c'est mais so sukaɓe ma ala hay suko goto jimowo ɓiɗɗo goto ñemtinoma holɓe joguiɗa ɓe ko awoɓe remoɓe awoɓe aynaɓe walla tayereɓe walla étudiant ji exactement awoɓe kam no mbayno leydi Oumar ɗo ko hankkadi jimmi tan ko dipsinde kadi mi ƴeewa yimɓeɓe hedde kadi dipsanama kadi alay saago onon wonɓe radio ji onon journaliste senɓe kadi noddon daƴƴat toon émission nulal Ousmane Hammady ina yiiɗi so Allah jaaɓi e l'an 2015 gonɗen wona e l'an 2016 o jinmi hankkadi so Allah jaaɓi hitande nder hitande he mi ƴeewa wadde mbayni ko hakkude e bande il est temps e joni dina mawni Ousmane ana mawni hankadi ni Ousmane ko saabi hoore ma nde ala lebdedeji ko woni ko secret o a waɗat ɗo ñuulal walla ko secret o fof min mbaɗa naalankam ala mo watta mar non Ousmane affaire mon ne hawni affaire amen naalaɗiɗa mawni waɗi koye amen toujours jeeta kono mawni ɗum noon mbaɗe feere mawni hankadi noon eyo mbaɗe feere mawni hankadi ne min mawni de Oumar Doro ko joni noon komi jiɗɗo dibsinde tinnoɗa kadi premier an jogi ƴetti émission Ousmane Hammady joni noon beddaɗe Ousmane Hammady ni namni hankadi yiiɗi ko dibusonde ne namni yiiɗi wadde programme mawɗo Dakar ɓayni ko jaam programme mais mboɗo sikki Dakar so yonti kadi ene woodi yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe musidɓe ma tiɓɓe ma ɓe joguiɗa toon ɓe ganduɗa wawa darnadema hen e min kam no way foof kam mi ala tan hande ko to banggue gueɗe kala ko mbeɗa daro hen kam koɗo rewa fof rewata koye juuɗe ma hami heɓma e téléphone mi ara Dakar
mi haalani yimɓe ɓe jinmi ko wadde mbayni ko mi yetto patron e ɓe mi yetto kamɓe fof mi yetto miskine e ɓe kam fof mi haalana ɓe mi yiɗi wadde yettoɗa mawnon mandax miñon ma anda mawnon mandax miñon guiƴi moɗon Ousmane en Abou Djouba en Accaɓel en on nalankoɓe ankadine voilà fof komin kalas ko tan min kadi mbaɗon feere mbaydiron mbaɗa feere kadi mbayda quoi e mbaɗi donc jinmi Ousmane il est temps a mawni de mais hankadine neɗɗo sa mawni hankadine goppa guilaɗi yiɗade voilà goppa ɓuuri e ɗum ɓuuri wadde teddu il est temps de voilà mangu ari kadi sukaɓe daña pala suji voilà alay sago wadde no mbaɗiriɓe hankadi sukaɓe kadi daña yaade voilà ɗum noon hankadine mboɗani ɓoyata joni joofen eyyi en jeehan kadi en natti yetto joni Ummine Saygue mbaynoɗa bandiraɓe wallahi Saygue mi nani Saygue biranamɓe nanayolo Saygue ɗo woni kaytimɓe Dior Sare Birom Ngadi labitulde lawol tantaji garaga e tak ɗo woni kaytimɓe Dior Sare Birom Ngadi Oumar Doro komi ko ɗo woni kaytimɓe Dior Sare Birom Ngadi labitulde lawol tantaji garaga e taga e lem tuna tumde joɓɓe tumde ceeronaɓe en jettima tumde gaywe tumde waali Saygue mi nani Oumar en jettima tumde Samba Dioum tumde Jayɓe tumde Jajaɓe e tumde babaɓe Mbodj en jimi gando mayo mi haali mayo Samba Yalgay Samba Oumar Abdoulaye Mbadirisawo Galo Samba Yalgay woni Concorde Gay en jimi gando mayo mi haali mayo jarama nulal ma xam weltima no feewi sa yeehi jettina nulal ngal bandiraɓe so Allah jaaɓi kadi so Allah jaaɓi koye hitande nde ɗon arore so Allah jaaɓi jinmi han kadi foftade fofto mo justine seeɗa kono mbiɗa yiɗi waynodirde e mabɓe ɗo gueɗe ɗiɗi waɗat ɗum kadi somi dañini cassette kadi wadda so leppam kesi ɗi e morceau jam vraiment ɗum hande ne sohla leppma kesine cohla Ousmane eyyi vraiment mi waɗa ɗum tan mbayni ko fewnoro ɗum tan ɗo joua foof mi waɗa répétition mum won en mbaɗi tourde wo ndeysan ɗum ɗo ko en chiffre fixe mo oui chiffre hono mum weeɓani hono hay goto waɗani ɗum tampi awdi min gamin adde ɗo laana Jofan balla jof eyo jarama merci Ousmane jippa gueɗa tampi wallahi guiɗam seydi Koumé merci Ousmane ciao peace and love merci ha lawol gongol Ousmane Amadou Diop ko ɗo woni Kayedi wallahi ɗo woni sa askinana min Kayedi holko mbiyata ɗo woni kaydimɓe Dior Sare Birom Ngadi labtude lawol tantaji garaga e taga e lemtuna tolde wonti lode goro sange wonti mbalanka ma el jeeri ilanno ko wendo ko ɓeɓanno ko jambaɓe ɓurde sange woni tantaji woni tulde ɗo no waɗi ɗo ko tufde nanɗo tumde joɓɓe tumde ceeronaɓe tumde gayɓe tumde waali tumde Samba Dioum tumde Diadiaɓe tumde Jayɓe eyyi ɗum woni ɗum on tumde Kayedi ɗo ne kadi no way foof Oumar Doro Koumé alhamdoulillahi rabbil alamin naati kaydimɓe Dior ɗo ko frontiére hakkude Mauritanie e Sénégal eywa no way foof e gorelu marlinani ɗo woni no mbiyata Mole Walo eyyi ɗo woni eyyi on ɗo banggue noon ɗo ko Kayedi en kulfulɓe tumde joɓɓe ɗon gari ceeronaɓe